رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان رمضان ni mwezi mmoja uliosangirwa na miezi yose mulizokoma mu Ramadhan tieni pa asa tadi kyon kimondo yes fulla ara mi uda subwa min depuis ko mi ay taw depuis ko mi yawno sini taw ay opposition do parce que ko mi jonnano médaille on ton quoi fami et puis andi ko no mi wota wonna fi santu ko tonji fes na ta wol so ko woni ya jombi ko suma e do be ngumano etani ma ko ya sanzo mi abbo ton ko etida ko fop ene abbola mi wonna ma wonde wotere do no duwa defede nyaame ko suma e sulla gongol ha heddo bimbi pay ko sibe ari ni wawa okkude be dum no parce que pay ko horata fami ka dum do be duwa hendade dum do abeta am tajare on hala kam ono mi defirta lutta ko eneni do tun woni do haisna enen do pay koy be aray ga be aray afami wano biri den ko mante dum fo ko nyamete ko suma dum fo no do heddade afami café bay bonay dum don no gerdi go kono ngala pay kun ko eneni do tun pay ko sibe ari sibe tay lutta en jonna be mbuddi walla metana be nendi be yaabe defa nendi o waye pay ko jontake nendi ko nyiri defani ndi ko ndin heddinta dum bimbi pay ko si ari hala siko mi woni ga mi jonnaybe be nyaama bakke be horata abulan bakke be horata ala kan yeddude kono yo ngandi mi holaki yon continue o suma subhanallah la ilaha illallah min inata islam continue fi suma yo ono leson walli ni dépense mi defi ha mi gayni woni ha on wontige walla on sulloyke kono watto hande kadi waltundi ay ko salamata abulan ay ko salamata to ton simi yeyi o defay me nyaama ha men heddina bimbi si pay ko ari o korabe walla min so yeyi marché mi o korabe ko dum don de inde mo wogoy jan salamata parce que kanko buddo hidude mi o hidalande so hiduno la ngata parce que mi ala do pay ko wayne ni do bola modi seludim piiji salamata ya renti on to mi basi na do bimbe kikire na do mi woni na nyam gol to nabata lanton andi ko no mi da yeddo sa defi dal yo heddo dey yo heddo ala hedda de bay manda so rude wallahi ino gol defay heddo wallahi se hedda ka wota ko mobe ma ko pay bala non de yo heddo dey wallahi encore Ramadan uli wasankidwa Joni endeno mi do yaade ko salamata ono ena no welde ça va ay teja janto tonno butti ko ma to nga buttade yon no ngan kadi kori min dona mi wolan modi an hay fus e yana baba kambe si ayinni be ko suma e wona hay jonnugol defa kambe ko problème anko dum bimbe jonde lan kono kambe wo ko mami defa lutta kambe ko to ngappa be fota sobe pembe est ce que ben no ho ona wonno bete modi mala inu de sa defi lutta e jonna pay koy ala pay koy joni ko menen do tumbe duwa halde dum do modi an hara be fota terbe di do kala be fota be amata su ko to ngappa e modi an deno be salli go mi luma ko be wadu ni be wadani gon be tabe na wo kambe so goddo salli goto yettundi yandan wo waya wasa farko to hardo da tutta to dum ko jongal laabulo non amin do awa hikka wena ngen jomba chef de quartier en to yide nge mabbe ko koy mam kay mam aw foy mu ngara fo ko goto waden dun parce que kambe ene mawbe men be janno nay bebe mi hido non bayu e ya nare o maranda wo jonnoya sibe jangay ene ngalla wadi de jang en jannay bare ko dum be sa mi don bedo ha so ngapa may bana so sta wala sa wo ni be na bonni de non non dun na fi dun kono il faut jannembe il mo
mulizokoma mu Ramadhan tieni hande so tawi ɗum nantodiri min kadi jamanu no nanto e am min tawi no foti faami onon ɗo kadi non ɗo waɗi no labbano foti ara ɗo kadi yaha woni fof meɗen ko émission faami onon kadi waajo ɗo ɓayi cikkiɗo janggi beru ndaron si rewɓe goo kadi change e wawa min ɗum ko yimmi fandira faami wakkilɗo moƴƴa ɓayreɗo mbaɗi kadi a rentiɗo dartude bindi ɗi moƴƴa faami ala ko ɗum yamire taw ɗo kay joni miñan an tigui rewre mo ngo change lawol moƴƴa noon kanko kadi mo wakkili fijande nden joni imo janggude moƴƴa noon kadi programme ji boyi change e makko milan tori Allah yo Allah hulan ɗum ɓeydu no wayri noon yo Allah hulan ɗo wattumo e lawol dina islam ko faala ɗen ko min fof meɗen on faami e probléme ala koye goto joni anani probléme ala joni kay meɗen feppi meɗen famodire probléme fof ala hakkudeji amen kasi ɗa ndo ɗum probléme am han minima e accu koko waɗɗa ko kinema ɗo hande na ɓeya yimɓe e safami hande aɗa dowa ƴettugo fof ƴetta exemple e mum onon ɓengu imamu son fami mais so waɗiri ni donc hay janggo sila wajade yaltoy ta ɓenna ndar ɓengu imamu no waddiri malla oɗo wattiri malla oɗo wattiri ni son fami joni ɗo noon fof noon waɗe correct yaade en fof meɗen no gasa Allah wallo eyyi on nani si Allah welti hinon ɗo kadi komi faalama ɓeytande son faami ko wallum on muudo hande wonga ɓe fof no inna ɗo mahin ko imam waɗi ɗum ɗo e junngo imam mais tende mas imam waɗi ella e muɗum kadi ko ɗo yalto haale ka awa ko wallum ɓe addoɓe muudo men ko men ɗo yande waɗɗon ka fi Allah kala adduɗo joni goɗɗum ƴette maranollan ko magasin an ɗon ha mi ara somi ari fof en daare fof no woni tan naɓe ko jolirde no woodi ɓe junngo mum mota faami daaren fii mum kadi donc no woodi sa addunoɓe ɗo bos on kañum kadi no woodi addunoɓe ɗo hay mi woɓɓe addunode ñande mi haalima film woɓɓe ɗo adduno e junngo am bersi ala probléme min kadi alaji boubacar inno wonura e ɗo payko maɓɓe si ɓe ari e ɓawam haray ɓe jonnu son faami onon kadi noon ko monko ɗum noon e fof en ettay oui na kombo entré naate na waaleykum salam naate bismillah waaleykum salam so joni fatmata naam awa ella ala joni meɗen heeɓi ɗo woɓɓe wonire ɗo wone ɗo e fof wone ɗo fof koye ɗum ndewoten jantu nala to ɓeɗon e jan awa no suuma e on kono ɗon jokki e awa ko wakkilagol de wakkilagol fi lewru ndu moƴƴa noon min inni yo min hewtu kam on رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان ni mwezi mmoja uliosangirwa na miezi yose mulizokoma